Ɗo ma to moggini. Yaw, yaw, yaw. An, est-ce que ko njiimi ko a yii ɗum? Muña gaɓɓo, eyi. Boyo mon wayno gufɗo limon ni. Mo feefi jooni de. Na, o feefat. O koye dow men tan o leli. Yo, yo becce ɗe, yo becce. Nde jaho sal, to ngel yahata sal. Hay pegge o change, feggere wootere o jogino, yo pegge tati. O ɓorni, aɗa no foti jara. Ɗi ko ceeri ko, ɗi Europe tan cotte. Yo ba tubo hesɓe. Fof ɗe balle comci kesi tan o ɓornoto. Aɗa anndi kam boyo o waɗata heen utilisé tan. So hecca ngaɗan ko addi ɗo. Ko wiyete pixo ko. Ko woni pixo? Pixo mbuus mo addi ɗo, ɗum hirti ɗo ñande. Hecca tawa woppi en enen kirti ɗo dahi. Wallahi pixo o addi ɗo, pixo. An ƴeew, imagine, ƴeew tan, wattu hakkille. Haaldu seese nde. O nanata gila Allah waddi en faade jooni. Ko eggar ko ne heewi, te kala ɗo yehi, o naworto en. So naworaani no ma e heewi. Wadde kay ko naworta en ko, c'est pas pour rien. O, enen ngoni ngardi makko. Enen ngoni ngardi makko. An o ko enen nguurni ɗum, o wuurnaani en. Wadde ko heɓata o muña konko ko yo sentir ɗum. O hay sen ƴetti mo, o riiwata en. Ɗum fof mi haalan ɗum. An ƴettoɗen mo o jooɗo, o ñaama kaalis e dow men, te enen fof poti ñaamdude. Ɗum mbimi mbaɗen manifestation. Mbaɗen manifeste, ƴeewen kaɓɓen comci boɗeeji kaɓɓen. Cokki boɗeeji. An ya wonde giƴum ba ma en tawa waɗ ɗumen. Oui. Si commune Iba. Non, désolé. Ah bon? Et pourtant, kanko min panno. Oh. Mais, aha. Ah, yeeso ngo. Aliou? Ndeysaan. Mais t'inquiète pas. Hol gaañi? O merci ma jooni, inchallah. Ah, boy? Hol gaañi? Big Weltare. Ah. Holon? Ɗum invité men hannde. Big Weltare, malheureusement, dañi incident mo ngannduɗaa, yitere nde ko gaañi. Ah. Tan. Min de ɗum no jaɓaani hakkillam o. Min jaɓaani, mi nanaani goonga. Ko gaañi mo? Ko garanooɗo e laawol o gaañi walla? O wi, hawo waɗi préparé o maaro. Eyi. Ko yani e makko. Hol ko yani e makko? Ɓande, kam. Omo anndi ko minen tawata ga de. Somo anndi o annda. Eyi. Ko hoddiro Allah yani e makko, wona sago. Hoddiro Allah, plus kulol. Plus kulol. Won to tooñi ɓurɗo mo doole han hokki mo ngallo. Aran sa fiyama ngallo ko teɗɗo waɗata. O piyaro ngallo moƴƴo. Te min o boy no min mbano ɗomɗude mo ni. Wallahi. Big. Ne min mbano kere yo min battanno mo. Wallahi. Tawi ko big. Eyi. Waɗa ko big. So ari ɗo kere o min battanno mo. Dañi sens. Walla mbatten mo gom. Jooni mat hannde en ngala haydara. À chaque instant, may dañ invité. Mbaɗe préparé. Min mboɗo mi yam heblo. Préparé ni tan ni. Minen sa rena grève min pay, wona préparé grève. Aran ko ni. Mbaɗa mo coup d'état. Eyi, gaccana joom. Haw adda ɗo koɗo. Eyi. Mbiyen en mbaɗani émission. Billahi, ar. Ar suusi. Mbaɗ, piɓen ar. Rutti fof. Ar katen kate yillo. Mamadou Juma pontooje. Huɓeere Allah jeen. Rippe. Boppo, rippe, mama. Rippe. Ko noon tigi, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Big Weltare TV, kala to mbaawɗon wonde, en ngartii kadi e caggal salminaango e juuraade mon, e weltanaade mon, sincèrement, min njii vos commentaires, min njii aussi, abonné ji ɓeydiima, oɗon njaggi, Baba Sylla e Amadou, min mbaɗino ñanden, pikkuuji en, mais vraiment, on kolli tigi tigi, oɗon ndewani golle ɗe. En tout cas, min mbeltiima no feewi, en ngartii aussi e numéro keso appartement de goonga, en, e invité goɗɗo. Mais ko waɗi keɗen bismo invité men, dokken, comme d'habitude, ba men Sylla l'intellectuel, mais aussi ene wonde, Amadou Pullo, bisimilla ma Sylla, père. Ba. Fiyan kuude kadi. Wonto rewi de. Wonto ɓornade kadi o fiyan ku. Ngol ministère o addi. Yo haqqe yi. Eyyi, assalamu aleykum banndiraaɓe, assalamu aleykum yeeɓiyankooɓe Big Weltare TV, haa teeŋti noon e wonɓe e damal galle appartement Goonga. Ndeysaan. En ngartii kadi. En ngartii kadi, machallah, en ngartidii doole. Ahlan wa sahlan, Silla l'intellectuel, le chiner, le zéro paving man. Kono haa jooni alaa o alaa innde taw wargo, o alaa innde taw de. E wuro leydi ndi noon alaa usine aji wargo, ɗum woni problème Sénégal. Bisimilla mon. Il faut mbaɗa manifester, hein? Eewa. Yo mbaɗa manifester o Amadou. Hizbullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Hannde noon ko mi beltiiɗo. Boy o ɓooyi addude kono ngol ko Touba o naatani en. Touba. Baye Fall. O addani en ko Baye Fall ministère. Adduno accata mukteɓe ɓe. O. Tawallah. Eyi. Naam. Jërëjëf Serigne Touba. Bismillah ma. O Baye Fall keso, wa Baye Fall e nden ɗe ɗo, Baye Fall e hesɓe e mon ɗo. En tout cas, en mbeltiima no feewi, no Amadou e Père Silla, chance à jamais, hein. En tout cas, merci beaucoup. Weltaare mawnde artude e waɗde face to face avec vous. Ngam waɗan ɗon présenté appartement Goonga. Koɗo men min wiyetee ko Moussa Niang. Heen sa mbiya mo Ñeeño moderne. E présentation ko ex rappeur, hein, walla ex artiste rappeur, aussi mbiyen artiste comédien walla mbiyen acteur, influenceur et tout. Ah, mbaɗa kono ma annda ko woni ni. Ah. Walla ko woni mo annda ko woni. Non, c'est-à-dire ko, ko limata ɗo ko ne heewi de. Mais ko polyvalent. Ɗum ne hejje e neɗɗo. O sikar, o sikar. Les sikar tous. La ilaha illallah. Ɗum fotata wiide. Choisir wa. Kono findina wawi. O jogo ko ɗo gaz o waɗa tan. Mais ɗum fof noon, on va développer, ma en développer avec notre invité Moussa, mo ngannduɗaa ne jeyaa toon dans la région de Matam, département de Matam, nawtaama to Jogal walla Garli, ko gootum. Bisimilla ma Moussa. Mbaɗi mba, Iba men mi salmini, mi salmini Amadou Diallo, Papa Amadou Diallo, Papa Silla. Mi salmini les internautes, bon, followers Big Weltare TV. Mbeɗa jaarnooɓe e cuusal ngal ɓe mbaɗi ngal, eɗen mbiya gooto e maɓɓe fof yo addu 10 hono mum, ɓeyda doole chaîne o, fa tabarakallah, ɗum woni mission mo ndogoɗen. Ene jeyaa e ko ngidortoɗen hirjinde banndiraaɓe, parce que won challenge ƴettaaɗo. Mi salmini kamɓe fof to mbaawi taweede à travers le monde. Mi salmini initiative o appartement Goonga, parce que woni huunde ngannduɗaa fulɓe ne jiiro heen koye mumen. Ɗum ne weli ko innovation. Innovation jooɗɗo mo ngannduɗaa kadi, oto fulɓe ɓe, oto ɓe padda tan e Iba men, e Papa Amadou, Papa Silla, Big Weltare fuɗɗiima appartement Goonga, joomum fof ne waɗa copier coller. Ɓe fuɗɗiima ɓe ɓooyi. Bon, copier coller o min gañi quoi, j'aime pas ça. L'originalité, l'authenticité, ko cuhluɗen e nder pulaar innovation. En tout cas, je salue vraiment moyen aji ɗi jogiɗon ɗi, karallaagal ngal jogiɗon ngal, cuusal ngal jogiɗon ngal. Nani o boy, no ƴakkirta ɗi awdi. Vraiment, alhamdulillah rabbil alamin. O feera. En tout cas, waɗi en jaɓi, fuɗɗiima jaɓde, han. Hol? Hol mo jaɓete ɗo? O, ko min jaɓi. Hol ko janni min ɗo? Français, on mbiyani ko. O, min panno ko. Xasaa'in Rabbi bima yasna'u. Sa yi ɓe jaɓani gila premier nder présentation, a yejjiri aspect goto. Parce que je suis un journaliste de formation. Effectivement. Nde keɓmi baccalauréat, bon, mi waɗani hay dara, parce que min keɓmi bac d'office. Min woni seconde centre. Sinthiou Garba Wuro Sogi o ko min woni seconde centre. Parmi 1000 élèves. Mi jaɓani waɗde emin nganndi o ko naaɓe ɗe Wuro Sogi naaɓe. UGB, mi jaɓani yaade faculté des sciences humaines. Pannomi ko orientation, yaade waɗde journalisme, ɗum wonno rêve. Ok, mais a waɗi ɗum kam? Way ɗum mbaɗmi, mi waɗi 3 ans licence en journalisme. Te haa jooni ɗo ngonmi ɗo kadi, mi janngat. On va développer après. Mais en tout cas, mbaɗa journalisme ha para, duttoɗa mbiya ñeeño moderne, aɗa waɗa ñeeñal. Eyyi. Tan ɗum koye kewuji tan ndewɗa ɗo. Eyyi. Eyyi, aɗa anndi ko saabi ɗum? Parce que oɗon ƴeewa. Hol ƴeewa? Hol ƴeewa? Min njuurni leñol ngol tan, min njuuri, min njii caggal o. Oɗon ene yeewi. Fale ko min ngarta, min tawa wonɓe caggal ɓe ngam addude ɓe. Ngol ɓeydi yeewde. Jaa, ko bongo jogiɗa, walla ka élève min kam, walla ka boya ko wonɗa? Aɗa anndi, Amadou, mi waɗuma geɗe ɗiɗi gotel. Wi papa. Papa Amadou. Lokso fuɗɗata e hoore nde ngannduɗaa heewaani. Eyi, hoore nde ngannduɗaa heewaani. Aɗa anndi boyji keewɗi nani njaani tekkuya. Mbiɗa heewa, nde heewaani ganndal. Eyi, nde heewaani. Ceerno Samassa de waɗaani loks. Eyi, wallahi Allah. A wi Ceerno. Wallahi Allah. Aliou Thiam. A wi Ceerno. Loks. No foti. Madina Gounass, no foti gannde, no foti façon gannde ngoodi. Yo, wadde. E fannu quoi. E fannuuji gannde ngoodi. Eyi, loks ka ko joom fof. Bannge laslaaji, bannge alquraan, ko ganndo. Mais min to banngam min, ko mi ganndo banngam. Mais aussi, point. Parce que déjà, e fannu mo Amadou mo kalta e Silla woni ñeeñaagu ngu. O wi, leñol ngol ko heewa, o ari yewtude. Holno yewtete leñol ngol? Non, mais attends, c'est à quel moment? Parce que déjà, o jibinaama, haw janngi, haw wi o dañi bac makko, o waɗi journalisme. Ko sakkit mum ari kaali ma pour waɗde innové, o wi ñeeño moderne. Mais avant ça aussi, toon may ngarton, on to rewi. Oɗon paami kaali ma ko ancien rappeur woni ɗo. Et pourquoi? Est-ce que vraiment aussi, o jekki-jekki o acci rap o parce que ene tiiɗi walla vraiment? Wawa tan. O wawa tan. Yiino banngo tan o waɗatno. Voilà. Ce sont des bonnes questions. Sont révolutionnaires. Aɗa anndi, wowre nde, Sinthiou Garabnaaɓe nana keɗi en nana njaɓa. Edmo Flow. Aɗa anndi Edmo Flow? Edmo Flow. Edmo Flow woni premier artiste waɗde guichet fermé Sinthiou Garba. Je suis le second. Min ndeftema. En carrière solo walla? Non, wona carrière solo. Wonno koye groupe wiyetee ko TKT. TKT. Gang, The Kings Team. Ah, kono wonɗo mi invité Safina. Ah, exactement. O waɗaani ko rap makko mo waɗano ko ƴeeŋi. Non, mais bien sûr. Ƴeeŋi ko ƴeeŋi. Ko rap nooy ko sohla. Mais Silla, père Silla, effectivement, mi yejjiti parce que change, mais mbaɗi mi invité kamɓe Safina FM. Aan e hoore ma. Si, min rap ne ɗo. Taani liggoɗa ala ƴe rap. Bien sûr. Kadi Safina. Mais attends, on instant, vous étiez des révolutionnaires et tout et tout. Adama Tagi heɓtinaani. O waɗano, won sukaaɓe mbiyata ko, o waɗano toƴ émission. O welnano émission. Ɗum ko ƴattoode rapport. O ala carrière e rap. Rap kam waɗa heen carrière. Continue ñeeño. Hannde mbaɗ men ɗon ɗa. Aɗa anndi rap o no waɗi déviation yehi. E sorti tan yehi laaɗi. Min mboɗo jeyaa heen. Ok. Parce que neɗɗo sa wuuri tan jogo choix. Rap o mboɗo jogii noon avenir. Carrément quoi, pour être franc. Mboɗo jogii noon avenir mo gonɗa, c'était clair, clair et net. Binndanɗam ne ceefi. So mi yimi rewɓe ne njiɗa, worɓe ne njiɗa. Bandi caga. Njiɗa. Non, non. Hannde gonɗo e milieu o showbiz o fof nganndaa. Kono baabiraaɓe njaɓaani, yummiraaɓe njaɓaani. Baabiraaɓe njiɗi jaɓande, baabiraaɓe njiɗi muynude. Min côté émotion, hay so vidéo so waɗi ka boyo, a teyra. Fiyat ɓe walla? Non, min, non. An nde goynoɗa paa ko côté sensationnel memam. Min to memam min o, par force, so tawi ɗo ngannduɗaa, hay so gabbe walla kaaƴe mbaɗa e nder fitan ma ka dilla o. E o yo. Mais TKT Gang o, c'est monsieur en émotion. Team, l'équipe des rois. L'équipe des rois. Ouais, ok. TKT waɗa formé, o fondé ko école. Koye hitaande wootere walla duuɓi ɗiɗi, aan njiiɗa min heen. Fodde Pulaar Hip Hop yii min heen, waɗi min e festival bannoɗo to centre Blaise Senghor. Minen ngarno troisième position. Après Mizabi, Mizabi, après Jimzer, minen ngarno troisième position. Ouais. Aɗa anndi mo waawa watta invité e ɗiɗon festival uji, aan e hoore maɗa anndi. C'était la première édition. Min ngari, minen fof ngonduno classe. Minen fof min mbaɗa terminal, ɓaawo affaire waɗama formé en classe récréation. Waɗi bommo waɗatno ko en fait. Wona Kanel, wona Sinthiou Garba, wona Ogo, wona Wuro Sogi, wona Matam. Min mbaɗi toon fof. O ko effet, aɗa wiyde effet o. Effet sangde rap naati rek tan, élève aji tan ngannduɗaa hoore ma, yiɗɓe yiyeede ɓe tan, mbiya ko rappeur aji. Et pourtant aussi, ɓenni tan henndu nawori ɗumen. Émission mo yiyata o ɓooyaani, e ko acci tan ɓooyaani quoi. Te hannde aussi le plus important woni hannde eɗen nganndi ñeeño moderne, Moussa, ne waɗi vidéo ji ngannduɗaa no wi, baɗɗi jurminiiɗi, ɗi ngannduɗaa, mais ngannduɗaa ni o meeɗi wonde rappeur. Est-ce que wondema rap vraiment, won ko ɓeyduma e côté vraiment, vision, expérience, e côté aussi inspiration par rapport e ko mbaɗta jooni ko? Eyyi, le rap c'est une culture. Heew won ko nganndaa. Sa woni rappeur, a yalta e rapporaagal ngal, kala ko mbaawɗaa ƴettude. Tala, parce que rappeur o d'abord ko jogaade culture générale. Aɗa anndi, ko yimata ɗo heewa Haalpulaar, ɓe njaafo ham noon. Ko heewi ene wulle kono wonaa rappeur aji. He, he. Mo wonaa rappeur, goppuɗo rap o. Parce que ngalaa culture générale. On artiste d'abord ma jogoɗa culture générale. Ko ɗum rek monde o. A yaɓat France 24, a yaɓat TV5 Monde, TV5 Monde, parce que punchline aji, e next level aji, e fof ko heen ummoroo. E ko heen mbaawata ƴeew métaphore uji, figure de style aji, ko e nder majjum mbaawata ɗum ƴettude. En tant que a wi ka rappeur, quel que soit ton engagement, a annda ko dogata e nder monde o. T'es limité quoi, en fait. Alors, on artiste vision mum fotani waɗde limité, fotani waɗde restreint quoi, en fait. Ene foti waɗde s'ouvrir. Parce que wona haalpulaar en ɓe tan jimanɗa. Eyyi, jooni noon an, parenthèse. Parce que Amadou Diallo so wimo The King, c'est demande à Eyyi, jooni noon an. King woni jorɗo kon. Jooni noon an, jaafoɗa jooni. King so woni ko roi, ko laam, laam. Eyyi, jooni noon an, ko kalɗa ɗo ko importance e wonde rappeur, e hoore mawne ɗe, e humpito culture générale o, ɗum ɗon fof no wawi welde ni. Holko tagma woppude ɗum tan? Goppa tan ƴeewa ko weeɓi ko. Parce que jooni ko mbatta ko, ko weeɓi. Muusi, ko haqqille ma o ɓurno. Kono jooni jooɗa caggal téléphone tan, ene ɗemma. Ɗum weeɓi ha maayi. Holko tagma ka doɗɗo tan? A yiɗa ko muusi. Merci beaucoup. Une bonne question. Tagi mi oppude rap, nde ngarmi université, on mission ngaji ɗi yomnami. Kadi sa dañi baccalauréat tan, booluji kongere, kore konge, sikki an hankadi ne damal caabi réussir o jogiɗa déjà. Hewɓe mawɓe men ko ɗum cikkanno. Sa ari université noon ko univers goɗɗo wonno. Donc jumelé les deux, alors ko ngannduɗa, dame kewɗe nan ɗon. Mboɗo anndi ngol ɗo laawol hip hop pour waɗde réussir no woɗɗa. Te addimi ɗo vraiment ko addimi ɗo ko jangde. Mbaɗmi choisir waɗde focus e ko jinnaɗo mi yinno mi wona. Yinno wona ko journaliste. Mbaɗmi concrétiser on mission. Ngonmi journaliste. Mbaɗmi rapport de côté. Ɗum saabi ngoppumi ko walla. Eyyi, jooni ko Anda, jooni ha jooni, peut-être koye baɗi ngesa gonmi. Jooni holko mbaɗɗa affaire journaliste? Parce que mi anndani men journalisme. Merci beaucoup. Bonne question. Parce que sa yimi are aro ko journalisme o saabi. Min mi nani bom ko comédien de. Sa yimi are, sa yimi are, sa yimi are aro ko journalisme o saabi. Walla ko presse galle mo tan mbaɗaɗa servir. Pindi TV. Mi waɗi toon journal 2 ans. Journal min kaali. Non, journal ka, non, kalten, non, en kala tan, mi waɗi toon journal 2 ans. Pulaar ɓolo, parce que quand même ngalani version française. Ɓe ngalani version française, parce que min journal mi ɓurmi yaade ko presse écrite. J'écris beaucoup, mi windat, Diba. Mi windat des articles, mi windat des documentaires, mi waɗi documentaire uji kewɗi. Peut-être, aɗa anndi, leñol ngol lavage de cerveau nena ara. Fulɓe, ko heewi, ko heewi, ko heewi, il faut guitte niɓɓere nde ngonde. Nous sommes une communauté tellement isolée. Alors, a faami ko ñimmi haalde. Eɗen mbaɗi isolé, en mbaɗani intégré. Woni intégration. Eɗen joñi quoi, eɗen joñi. Ñoñirɗen ko ɗemngal men. Comme par exemple, hokkuma exemple ɓurɗo yaawde. Hannde, Jolfo no ummo ɗo yaha Fuuta, waɗa ɗum bitik mum, ara e wuro woto, sampa bitik mum. So sampi bitik makko, o resa cukalel gootel alpulaar, o jibdina e makko, o ƴetta ɓiɗɗo e debbo fof, o arti ɗum nder Kajoor walla arti ɗum e nder Touba. Ɓiɓɓe kaalata walla passeport, o feli jeyaa. Mi hokkuma exemple goɗɗo, ko tagi diine Islam ene dagani gorko juulɗo yo resoy debbo keefeero. Wonde ɗemnal, hay so tawi debbo o tuubaani ma ɓiɓɓe ngar tuuba, o feli jeyaa. Enen en njaɓaani felude jeyaa. Sa yehino nden a resi bannge goɗɗo, mbiyatma ko o yalti leñol. Alors que ne poti yaade bannge goɗɗo e nder jolfuɓe, seereraaɓe, njagooji, jiggoyɗen rewɓe maɓɓe ngaddan. Donc c'est la raison, mo sila question posé o. Ɗum janngoyɗa. La servir le journalisme ko uniquement ko toon. Uniquement isolement, isolement oɗon. Isolement gonɗo e nder leñol pulaar, on min njiɗi ittude. Parce que min, par mes propres moyens, mi ummima ɗo, njaami Ganguel Cheikh Moussa, bibliothèque Cheikh Moussa Camara, parce que fulɓe ngannda ko jogii. Cheikh Moussa, c'est le plus grand écrivain de l'Afrique. Ko windi wa goto winda ɗo. Caggal Serigne Touba, caggal Abdallah Niass, Mamoud Baye, Cheikh Moussa Camara rewi. Ko windi o jahli tubaɓe, mais yimɓe ngannda. Hol halpulaar walla baw meɗɗo yaade Ganguel, witte Cheikh Moussa, mi witte Cheikh Moussa. Mi yehi hol alpulaar meɗɗo yaade ɗo, yehi yanade Almami Abdoul, juude guure nen ubba takko maayo. Hay électricité ala ɗon, so ndungu ari a wawa taccude balburu won toon. Hol meɗɗo yaade, min mi yehi toon. Mi ummima ɗo, mi yehi Jowol. Attends, attends, je l'explique quoi. C'est pas tourisme, parce que mi andini yimɓe he heewi nen nder hen. Jowol, la première empire e nder Afrique, empire du Mali ko Jowol wonno. Mais est-ce que, d'après tout, ko mbittuɗa ɗon ko fof, ko mbittuɗa ko holto ɗum woni? Est-ce que, c'est ça je voulais dire. Tu as fait des œuvres quoi, a faami no mbiɗa ni, a windu, walla a waɗi ɗum carrément, geɗe won nder yimɓe ene kutoro. Mi waɗi ɗum documentaire, nan nder YouTube. Sa naati joni joni, parce que j'avais une émission mbiyatnoɗo Laana Yontaɓe. Laana Yontaɓe noon wona yo weltan. Mais Laana Yontaɓe holko wonno nder hen? Nos grands hommes. Nous avons des grands hommes. Yimɓe mawɓe ɓe ngannduɗaa haala maɓɓe haalaka e nokku. Mawɓe ɓe belsinmiɓe, enen e koye men en belsinmiɓe. Aɓe e nder laddeji e mberla. Cheikh Souleymane Baal Touré. Joni an, ɗum ɗon, on mission. On valorise pas nos hommes. Eyyi, jooni valorisation, entre parenthèse, entre parenthèse. Mission min nder journalisme. Ɗum woni, ok. Entre parenthèse, jooni, haa jooni ko ene waawi wonde. Mais holko tawi ko aan a waɗa ɗum, aan ko tagi a waɗa ɗum promouvoir e ko mbaɗta utilisé jooni o? Ko mbaɗen utilisé jooni ko, haa jooni koye conscientisation yahata. Koye ɗin mbaɗi. Ko mbiɗa a tuuni documentaire uji ko e par rapport e o yimɓe ɓeeɗo ɓe. Holko tagi addata ɓe e TikTok mo ngonɗa o? D'accord. Te e TikTok aɗa heeɓi ko heewi, te ko keɓɗa heen wonaa haala maɓɓe kalta heen. Haala ma tan kalta heen. A heɓani? Min ɗum tan kawrumi heen. Non, a heɓani mi. Ɗum tan kawrumi heen. Kala nde njeeɓɗa live am, question mo gaddanɗa mi histoire. So mi annda janngo wonat dawol am. Wona question. Non, non, jiɗmi wiide kala live mo mbaɗmi, aɗa anndi les vidéos, vidéo ji koye fannu gooto ngaranmi. An aɗa anndi ko leñol ngol nguurɗen, leñol heewngol na wiye. Ɗum iwata, ɗum iwata. Non, iwa haa laaɓa. An wat ko poɗɗa waɗde ko. Aɗa anndi kala biyoowo. Ɗum koye, ɗum en tant que neɗɗo no woodi. Kala biyoowo, heɗo, kala biyoowo, kala biyoowo ɗum ɗo waawa wonde, kanko holli faiblesse makko. Ok. Mais la question, Silla, en tant ɗum koye neɗɗo woni. Won geɗe koye neɗɗo woni. Heddo ɗo mbiya noon. Non, wonta e neɗɗo. Aɗa anndi, aɗa anndi, aɗa anndi. Koye neɗɗo woni. Non, attends. I oɗo saha wadde wona yimɓe ngoni ɗo. Non, attends. Aɗa anndi. Wadde oɗo saha leñol wona yimɓe ngoni heen. Aɗa anndi Silla, si, sa yii les historiciens, ɓe mbaɗa suspension de jugement, l'arché. Minen ko arché min nguuri. E woni. Mbima. Aɗa anndi kala ko jiiɗa, non, heɗo. Sa yii ɗo nangue waɗi bax. Eyyi. Eɗen joddi. Eyyi. Min mboɗo fii jogina, taw ne wuli 45 degré. Mbiya ham ne wuli, mi wima wulani, par ce que ala ko, non, wona jogui droit. Non, ene wawi, non, ala ko ɗum, ko état d'esprit. E état d'esprit. Wulire ko ɗum. Ko woodde ɗum noon tagi ɗum wona woodi. Hay so ɗum wulaama so woodaani, ko état d'esprit, ko état d'esprit. Ko woni état d'esprit fof koye neɗɗo woni. Ɗum jiɗmi wiidema. Ko état d'esprit, min ko état d'esprit am. Mais état d'esprit holto woni? État d'esprit wonani e huɓeere. Aɗa anndi kala philosophie ma, philosophie nguurdam ma. An, par exemple, sa holliran ɗum ɗo, wawa wonde, wonta. Par ce que kala ko miija e nder ngaari, ene wawi wonde. Ko wawa wonde. Attends, excuse-moi, Silla. Tawi mi faami. Non, ala ko wawa wonde. Non, mo impossible o ni. Kala ko woni e neɗɗo, mo kama yer toos, mo kama yer toos. Impossible no wiyre français? Wawa won no wiyre français? Impossible. Impossible. Impossible, so a watti ɗum e anglais ko wona? IM ko wona? IM woni? Am. I am. Am. I am ko firti je suis. I am woni je suis, eh. Radical o woni possible. Possible, eh. Wattu ɗum traduit littéralement, je suis. Je suis possible. Mais ɗum won ɗum ko jeu de mots tan. Non, c'est pas un jeu de mots. Ala, mo ala. Littéralement. Ala, Ibrahim. O wona philosophie joni, ko e walla ma gueɗel gol, ma anda ɓeɗo njeya koye fotɓe tumnetɓe. Eyyi, kene ko tuubanɗe woni heewi. Ala, jiɗmi wiide. Non, sérieux. Konngol e français. Kala mbiyo wawa wonde. Sens mum. On, kala mbiyo wawa wonde. Ko wawa wonde, kay, Moussa. Ko wawa wonde. Ko wawa wonde, waɗi konngol ko wawa. Ɗum e wuddere masala, wawi wonde. Ngelaw. Mbaɗa ɗum e wuddere masala, wawi wonde. Holko no wuddere masala? Wuddere masala wonde. Moussa, pour garten seeɗa, s'il vous plaît. Fondu ngelooba haa fore wuddere masala. Fondu, garten seeɗa. Hol masala, hol genre masala? Hol genre masala? Mais ça dépend dimanche, mais s'il vous plaît, écoutez-moi, s'il vous plaît. Garten seeɗa, hein? Ala, kono mais so faami question ma, konngol e français, inde mum ngol ɗo, français. Non, hol mesalal ngannduɗaa? Mbaɗa ɗum transmettre to en, ngannduɗa mbiya, je suis possible. Mesalal ñootowal bannge. Mesalal ngaddu ngelooba pawteeba hirka ba. Ngaddu wannam ɗum e wuddere. Juste Silla, e nder haala ma naane, so mi faami hakkillam, question ma c'est indirect, mais so mi addi directement, jiɗɗa wiide ko kanko, ko waɗata jooni ko, ko propre intérêt makko. Intérêt makko ɓolo. C'est ça, c'est ça qu'il veut poser quoi. Jaab min heen. En tant que journalisme, ko yeɓani vidéo jam. I wadde intérêt personnel tan o yeɓani. Wadde min mo jiyami ñeeño moderne wona an. Waɗa 14 000 challenge. Wona intérêt ma an goto. Aɗa anndi o wi ma bouche est la bouche des monobouches. Ma voix, la liberté de ceux qui s'affaissent au cachot du désespoir. Ɗum ko Aimé Césaire wi noon, ndeysaan, yarhamum. Yarhamum. Ala ko saabi ɗum wi noon. Par ce que min mbaɗa haalande heewɓe ɓe cuusa haalde. Ibaare wonde ɗo e meɗen. Kawra e vidéo man ma conscientisé. Barke Alxuraan. Avec le mot ndeysaan. Avec le mot ndeysaan, parce que je parle du côté émotionnel. Aɗa anndi aduna o ɓuri weeɓde waɗde saɗe. Yoorde ɓernde ne weeɓi. Waɗde geɗe bonɗe ene weeɓi, kono moƴƴere nde weeɓaani. Comme par exemple, pour mo jodden ɗo, so mbiyama on ceek mo ne yaawi, kono pewnen mo. Pewnen mo kewata. Donc moi, je conscientise ko on bannge. Mais peut-être, sa iwrani yimɓe ɗo, aɗa anndi communauté, commune ko woni renndo. Sa ari e renndo ngo tan, ƴeew Holto renndo ngo yaari? Fulɓe ne njaari côté émotionnel, côté ɗum ne yurmini. Donc ko on sens, on base njaarani. Mi watta noon, mi firaran e nokku gooto. So mi pari e nden rogere, nawri ko arara parce que étape par étape. Mais à un moment, Zep, Silla, à un moment aussi, comme mbiɗa a acci rap o, a jokki jaŋde ma seeɗa, a waɗi journaliste. E ɗum fof aussi hannde, min njiyaani carrément continuité o, wona? Mbasɗa tan carrément ke waɗde vidéo ji ngannduɗaa carrément hannde aussi, vraiment c'est partagé. Woni facilité tan, facilité tan. Et est-ce que wona kañum ɓuri heewde revenu, hay so wonti wona hoore ma mbaɗanɗa, e vraiment, à travers Moussa aussi? Eyyi, min mi meeɗa ndaarde heen côté revenu. Parce que la vie est courte, mais la vie d'un héros est aussi plus courte. Moi, je suis un héros. Je veux mourir comme martyr. Taw mboɗo oppi seeɗa ko gollinimi no ñalawma. So wonaa jawkal kal. So tawi ko jawkal kal tan, ɗum noon fof en mbatta ɗum. On andi TikTok yoɓaani. Peut-être so jour match ta peut-être mbaɗe pas. Min mi wona TikTok. Non, exemple tan. Non, ala, non, pas Amadou. Domaine makko, bannge seulement. Mais njimmi wiide tan wona facilité. Kono ko on, ka fayde ɗum ko o, facilité hay. Ba Amadou, ok. Na ɓe nandi. Aɓe jogii namdal o, ko namdal. Aɓe nandi. Ɗum ne si, so gani am, dara wona. Jooni noon, sa ndaari tan, sa ndaari oɗon fannu, il faut mbaɗa heen dynamisme goɗɗo. Ƴeewa ɗo nokkuɗa. Ko c'est-à-dire an déjà a touche yimɓe ɓe, ɓe ngannduɗaa carrément njiɗɗa wiide quoi. Exactement. Mais holko heddi? Aɗa anndi, neɗɗo, aan e hoore ma, sa watta critiqué hoore ma tan avance tan. Te enen kala nde njiɗa fulɓe njalti, ko kaari ƴettimo fulɓe, kaari fulɓe. Eɗen mbaawi yaltude e rassemblement ji goɗɗi, njalten hannde e mawninde Iba men, njalten hannde mawninde baaba ma. Njiɗa wiide ken jinngata e moƴƴere. En njinnga e moƴƴere. Kaari ƴettimo fulɓe, en njalti. Joomum wiya ko toon woni révolution. C'est pas ça, wonaa toon. Ƴettude ko meeɗa waɗede waɗa ɗum. Ok. Ƴetta hannde ko vraiment ɗum ɗo tan ene foti waɗede vraiment mbaɗa ɗum. Ok, Amadou. Jooni ko holko meeɗa waɗede ko waɗi? Mi waɗi cagnotte 5 millions meeɗa waɗede fulɓe. Cagnotte 5 millions e holɗum? Cagnotte 5 millions. Ko ɗum yaha? Merci beaucoup. Njiimi ko baabiraaɗo pullo no woya, mawɗo pullo no woya. Ko piɗo? Ah, goto fiyaani mo. Nde Daaka saaki ñande no mo woya. Woodi filmo ɗo wi baaba mi yiima aɗa woya ko ngoyata. Ɗum ko Daaka o tan. Yimɓe fof njii vidéo. Vidéo nene TikTok am waɗi 1 million de vues. Vidéo waɗi viral. Vidéo yettima kam. Mbaɗa jogii quelques abonnés. Namndumi ɗum. Nde namndumi ɗum yimɓe ɓe mbi kam ko vraiment mbannde mo cagnotte, mbimi ko onon kaari. Uddiran mo Copper Express o dañ 5 millions. Te min wi yimɓe ɓe njiɗanmi oɗo ko 5 millions. Ɓe mbaɗi heen 5 millions, fulɓe fof mbaɗi heen juuɗe mumen. Ɓe 5 millions. Meeɗa waɗede fulɓe. Ɗum woni ko mbaɗɗa meeɗa waɗede fulɓe. Meeɗa waɗede. Ɗum ko wi ma tan mbaɗanɗa. Hoore ma tan mbaɗanɗa. Non, jooni puɗɗormi. Wona fulɓe mbaɗanɗa. Vidéo 1 million de vues, 1 million de vues mi yoɓaka ɗum. Onon, a yoɓaka ɗum. Amadou, Amadou, ɗi o tagi ɗum. Question mbiɗa, ɗi mo namdo. TikTok yoɓata, yoɓata ɗum. TikTok am min wona beta. Ɗo min uddirani hooram. Mais wonto yoɓeɗa heen de. TikTok meeɗa yoɓde mi. Amadou, wonto kam yoɓe. Naña men mi rokkira. Fof a rokkat? Fof. Mi jaɓaani. A jaɓaani? Mi jaɓaani. Ala problème. Mawɗo kilifa liggo wiya fof ko o rokkat. Non, kala ko dañmi heen, min ko mi ñeeño, mais mi wona ñaagotooɗo. Ok, ɗum tagi mbiɗa hoore ma ñeeño. A wona ñaagotooɗo. Moderne, waay. Ñeeño ko mesalal. Ñeeño ko modérateur. Ñeeño ko fédérateur. Ñeeño e ñaagotooɗo jiida. Mais sa wi moderne, tu as modernisé. J'ai modernisé. E quel fannu quoi? Modernisé, wonde jeune génération. Eɓe mbiyma an ka ñeeño ar. Rew caggal am. So tawi mi woni ñeeño ma, enen mbaddata ni. Iba janngo aɗa jogii événement mo ngonɗa, annda no natirta heen. Min mi ƴeewma feere no mbiɗa. Ñeeñɓe hanki ko addo peeje. Yahooɓe haa nder jamma. Vraiment ngummina ɗumen, ngummina ɗumen, ngona paɗe ma. Ndarna ɗumen, ndaro o darnde ma. Ɗum ko musiɗɗaagal. Mais ñeeño c'est l'artisan, c'est le tisserand, c'est le sculpteur, c'est le forgeron. Ɗum ko métier. Mais so wiyama ñeeño tan, hewɓe ne nawa ɗum, waɗa ɗum assimilé wonde ñaagotooɗo. Mais mbaɗa wona tan mi manta Iba men walla mi manta Amadou Diallo, ɗon ndi wori nayi payto e annama o kaɓe kaalis. Kono aɗa waɗa ɗum de. Non, mi waɗa ɗum. Won jiyanmi aɗa waɗa ɗum. Nulle part. Parce que won to jiimi aɗa yaade e waaji goor. Je défie quiconque. Aɗa yaade e waaji goor, aɗa haala ɗum. Eyyi, ngonɗen koye télé. Aɗa haala mo. Holon? O Madine Gounass naajo. Abou Ndiaye. O gañoowo gaso. Abou Ndiaye. Eyyi, eyyi, El Hadj Abou Ndiaye. On, on. Je le salue au passage. On kay ka porte-parole mo. Eyyi, d'accord, o hollam projet makko. Ko ñeeñagal tan. O hollimi projet, oui, ko hokkam forage uji omo nawi nder Fouta. Min hokkam forage uji omo nawi nder Fouta. Te gure ɗe o nawata nde ko manquenooɓe ndiyam. Ɓe ngannduɗaa laamu, ngulliɗima laamu haa tampi, comme par exemple, Bonji Waali, yaranno koye ɓulli. Ko heewɓe nde keɓatno heen rafi, omo yaha toon. Mboɗo anndi ɗum ɗo ko Jinguere Fouta, mboɗo adda participation. E heure o yimɓe ɓe, vidéo ji mbaɗanmi ɗi ko eeraade yimɓe ɓe. Joomum jawɗeele woɗɓe ɓe yo mbaɗ comme les mêmes gestes. Fouta iwe niɓɓere, Fouta iwe ɗomka, Fouta iwe heege. Ko ɗum saabi vidéo. Kono noon Moussa, minen min nanaani Fouta ngaare walla ko Almuna. Min nanata ko Seydi Diallo, Seydi Diop, wallahi an woni ɓii kaari. Afo gadi yiyeede, afo gadi. Eyyi, mais mana neɗɗo so waɗi moƴƴere mantira. Min mi mantirani mi hokkam kuɗi. Eyyi, ko ɗum noon tan. Min haa jooni mi yaltat. Mais min je crois, allez, Amadou. Non, ya, ya. Non, ça va, ya, allez-y. Min haa jooni mi yaltat toon. Min wona TikTok ɓolo. Min mi nani an hay théâtre aɗa joué. Eyyi, théâtre enen joué ɗum. Théâtre addi men ko Yero. Anda coro pa. O pa, ka pa ɗum goɗɗo. Moussa. Amen woni ɓe nandi. Ɓe nandi de? Non, non, wala Silla. Il faut mettre enquête oɗo. O kay, est-ce que wujjata Silla? Est-ce que ɓonnora wutte goɗɗo? Allez-y, allez-y. Journalisme o addi men ar, mi yi noon naane. Amadou arti hen. Mi wonno Fouta, mboɗo yeeɓa ɓe. Aɓe jowa jeewo. Ngarmi Pin TV, mboɗo woni toon en tant que journaliste. Min pari waɗde journal 13 heures, darimi damal Piindi ɗo. En ce jour, e onon aɓe ngari pour waɗde deuxième saison jeewo. Mboɗo woni damal ɗo, Yero tawi mi ɗon. Kam frère, ça va? Aɗa jogii rappeur quoi, en fait. Nden style rappeur e dem, mi wi ko rappeur non. O meeɗi jouer théâtre, mbi non meeɗa. O wi mboɗo yiɗi jouer kam rôle docteur e nder jeewo. On d'accord. Mais mboɗo jogii ɓe mbaynotomi d'abord. Mi disno ɗumen. Kalanmi nena. Mbi kam ne mum. Si engagé, min meeɗa jouer théâtre. Ko ɗon puɗɗirimi théâtre. Eyi, mi waɗi kewɗi noon. Ɗum woni déclenché affaire o e tout. On série goto kadi mo jiinumami, no wiyee Jombaajo. Jombaajo. Eyi, mais série o jiimami hen ko deux séquences, te an wonno rôle principal. Après mi yiitani ma hen. Ɗum ɗum wayi. E Jombaajo, ko Jombaajo jeeyi ɗum ko Ji. Ji, Ko hono Ji? Ji woni Big Weltare. Ah, ɗo, ɗo. Big Weltare. Ko ɗo jeeyi. Ɗo ko Télé Fulɓe. Ah, ko ɗo galle holi. Ah. Télé Fulɓe, ouais. Mais ko projet makko. Kanko jokkirani, ko temps Covid-19, nde o noddata men nden Dakar ne tangi. Caggal mum, à la suite, mi nantani. Non, minen min nani. A fuɗɗinoma jouer quand même. Min, non, non, wona min woni mo artani. Aɗa andi, sen kaldi gonga. Sen kaldi gonga, projet. So tawi tan min mi ƴetti engagement, engagement mo min kaldi, min e makko. Parce que de tout, ko mi jeune, ko jeune. Mi ƴetti engagement yaadude e nder film o, duusde mo. Holde mo quoi, parce que haydara, y avait rien à l'époque. Min ngari koye lewru koorka kadi wonno. Min koori, min joui, min mbaɗi pilote o. Mais par la suite, nde nantoyammomi à la suite, taw hankadi ne Dakar tangi. Mon foti ƴeewɗo mo woni avec les manifestations des jeunes, mois de mars, si je ne me trompe pas. Caggal mum kadi, mi nanta relance. Ko jino to huunde woodi han. Mais a nodditaama kam. Ga wonno ko ballal. Caggal deuxième mo mbiyatma mi emoɗaji, mi heɓtani message ko fayi on film. Non, si, on mi nodduɗa, mbiɗa nana. Non, non, non. A yettani. A tawa ɗon. Ala nden ko jino ko ɓuri ɗum de. Non, mi yiyani ko ɓuri ɗum. Ko jino ko ɓuri ɗum de. Mais quand même, an, elle tan a heɓi information on fannu. Est-ce que vraiment a heɓi no jour toon quelques épisodes, quelques séquences? Pilote o on jour. Am won acteur principal on. Pilote o on jour. Ok, ok. On jour pilote o normal, c'est parti. Ok. Eyi. Mais o namdo ji, holko saabi film o konna? Ah, non, non. No film o continue. Non, non, y a pas de cachet. Min mi pulaar, min mi sohlani cachet. Billahi. Mais est-ce que ala kettol jooni taw ko artiste comédien, acteur wi gonɗa e bonnani ɗum? Non, mi bonnani ɗum. Parce que min dañata, mi dañat. Par force. Mais mi fanno mi théâtre. Ah. O woni malayka jogiiɗo suko dañal par force. Malayka jogiiɗo suko o ko ni mbiɗa ɗum. Mbaɗa fewnata faux billet ji de. Moussa, aɗa jaggi meccal ngal, ko meccal tigi, walla? Ko meccal, wi. Ko meccal. Yiɗɓe dañde hen ɓe kadi, yo Allah hokku ɓe daña hen. Kono wona ɗum dañen ɓe. Ok. Non, a yiɗi ɗum tan ɗum acteur. Ah, ouais, mais non, mais ala ɗum, o yiɗa ɗum tan. Hol yeewaɓe? Omo ene yeewi en quoi. Ala. Mais ok, Amadou Sylla, est-ce que mbaɗi analysé depuis le début? Bon, cukaako makko kam, mais déjà o haali, o janngi école, o dañi bac, n'est-ce pas? Oui. Woni rappeur, woni journalisme. Vraiment, o ari waɗde vidéo ji, baɗooji conscientisé, n'est-ce pas? Waɗi no fannu goo, non? Kala to njiɗa TikTok, ko kanko. Ay statut WhatsApp? Fof kay, ko kanko. Njiɗa ko kanko watta ɗo. Ndeysaan. Kono de ko njiira toon ko kam e ko haali ko ne, ça fait deux. Wayoji, ça fait diamétralement opposé. Non, mais attends. Ko ɓurta, ko yiyetee ko. Ko haala tan aduna tan ne weltinde pittaali tan sukaaɓe tan. Kono wonaa ko apporte yimɓe ɓe leñol ngol, ko waɗat apporté yimɓe. Kadi min vidéo ji makko ɗin ɗon, heewɓe mbi ɓuri heen heewde ko kala jiɗɗo mallude ko vidéo makko ƴettata waɗa posté. Daña no malliri nawlum, walla daña no malliri kawum, walla daña no malliri ɗiɗo mum. Ɗum ko malli ɓuri. Ko kaɓeteeɗo gooto, ko hare, vidéo ji hare ɓole o waɗata. Comme kaɓeteeɗo noon. Vidéo ji hare ɓole. Comme kaɓeteeɗo. Mais hol jeewo an, hol garoowo e ma foora toon? To suudu tan ko piiɗe affaire. Ɗum liggoto. Hol garoowo toon nguru tan sohli? Hol arooɓe toon ko gallaaɗi ɗi tan cohli? Min hol arooɓe vidéo am cohli? Vidéo ji ngannduɗaa. Malloya. Ala non, huunde kala ko ƴettirɗaa ɗum on sens, on élan ƴetta. Ala, haala kam so haalaama. Kala élan mo ƴettirɗaa. C'est-à-dire ko kala sujet, kala sujet. Il y a beaucoup de thèmes. Mayde nan toon, yeewende nan toon, gilli nan toon, ceylaagal nan toon, révolution nan toon. Non, wona malli. Mais aussi, Amadou, non, nder galle, comme par exemple, wiima, comme par exemple, mi hokkuma exemple, to hoso ko en fait. Neene, faam no jaggirɗaa o ɓiye, o desaaɗo, no jaggirɗaa mo esini, so tawi ɓiye o jaggiraama to, comme no esiraaɗo, omo waɗe torturé, aan weltaama. Yummiraaɗo gonɗo e galle o, ene waɗa torturé esum o, yiyata no waɗno. Walla esiraaɗo batteɗo torturé o, o ƴetti vidéo o waɗi ɗum e statut. Ndaar ɗum hol sens. Mais Silla, min j'ai une question. Ko mi kaalanɗo ɓe mbaawa haalde. Amadou, j'ai une question. Hannde so Moussa wi kañum yakoraaki e théâtre o, haalis et tout, journaliste o, o yalti heen, o nani e média. Wadde Moussa, vraiment, hoto TikTok o tan o yakori, TikTok o tan. Parce que o waɗaani journalisme, o waɗaani haydara. Aɗa anndi jooni e nder haala mbiima mi gaynaani janngude. Parce que lampa huɓɓo o aduna o fof, c'est la sagesse. Mi gaynaani janngude. Te so mi gayni tan, mi mbaa mi dillina la dilla. Jaŋde gasata noon. Ma maaya tan ne ngayna jaŋde. Mais jaŋde nde aussi kadi. Non, jaŋde. Jaŋde gasata. Jaŋde nde gasata. Parce que min ko mi dottuɗo nguurndam am haa paari. Won ko mi kumpaami heen tan, ko nde maayami. Kumpaami nguurndam am tan, ko nde maayami quoi. Mais ɗum tan kumpeɗa. J'ai déjà fait mes choix. Janngo aɗa anndi ko dañata. Wona pari foot. Gottoɗa janngo. D'accord, wona pari foot. Ko mbelaami gottoɗon janngo. E holto gottoɗa? Eyyi, ɗum aɗa waawi wiide. Ko mbelaami gottoɗon. Ɗo gottoɗon ɗo noon mi annda, kono ko mbelaami gottoɗon. On ka annda. On ka annda. Non, non, so mi wiima on ko nganndumi, sa waɗi ɗum généralisé tan. Aɗa anndi l'exception fera toujours la règle. Kala mbaɗa généralisé tan wooda ko njuumɗa walla wooda ko ngoppuɗa. Mais so mi wiima mboɗo anndi e nguurndam am ko heewi. Déjà neɗɗo misata ko vision mum. J'ai une vision très claire et pertinente. E hol banno vision ma hol, yo yeewende an artima on cinq fois. Vidéo ji malli, woni mbiya yeewende en, yeewende, yeewende. Holko tagma wiide fulɓe ene njeewa? E holno ngandiɗa ittude fulɓe e yeewende? Appartement goonga. Eyyi. No foti yimɓe mbaɗi on copier? Minen. Gila rawane ni heew. Gila rawane heew mbaɗi wayno wona. Hay mawɓe mbaɗi on triché. Min mi fuɗɗima ɗin vidéo ji, ndaare zone uji wonɓe toon. Copier. Mi wiyanima ɓe mbaɗi copier ko ɗo tan woni. Mais heɗo, même générique mo dognanmi o. Attends, fatto, même générique mo dognanmi o, kañum on générique dogna. Haya. E waɗa, attends. Même parole ɗi kalnomi, vidéo ji ɗi kalnomi, gila Seeku ne yaare hoore fondo, ɗin ɓe ngartirta. Annen noon ko mbaɗta ko, wonto mbaɗɗa copier. On domaine. Aɗa anndi Ndongo Lo o wino, dama ko tàmbali di way, ndaanaan xëccoog man ma bawok ñoom. Eyyi. Min ko ɓe fuɗɗi ɓe foddude am ɗo, goppitmi ɓe heen. Jooni noon an. Aɗa anndi ko hollum? Bagage e bari. Eyyi, jooni noon an ko mbaɗta ko an, ko mbaɗta ɗo ko, ko mbaɗta e TikTok o, anne wonto mbaɗta ɗum copier? Non, mi meeɗa waɗ copier neɗɗo. Ka mbaɗa copier, aɗa woni waɗi copier. Cikkiɗa ko Demba Hamme haalata. Ala, wona côté Demba Hamme ni. Ko mbaɗta ɗo ko, influenceur uji wonɓe pays ji goɗɗi ɗi, haalooɓe ɗemɗe goɗɗe ɓe, ko ɗum mbaɗata. Ɗemngal gonngal waɗaani mi gondi. Copier ɓolo won ɗon. Ay aduna. Eɗo, mi haalan ma geɗel gootel. Min référence gooto jogii. Alors. Walla ɗiɗo. To bannge halifaagal, ngonmi ko Mawlana Dabakh Malick. On mo alaa gaño o. Deuxième point mo ngonmi e l'essentiel o ko Alhaji Bob Marley. Ko fof mbiyata. Sa haalano on de, sa haalano on mi a annda définition référence. A haali on jo ala wona ɗum. Ɗum référence wadde copier neɗɗo e wonde référence ça fait deux. Non, jiɗmi wiide mo ko mi waɗani copier. Non, jiɗmi ala. Un lion qui copie un lion devient un singe. Wadde kay, annen ko heen. Ka singe mo wiyaani ko singe. Aɗa ko tagi. Aɗa ko tagi. Comme no mbiruɗa ɓe na won waɗɓe copier appartement goonga ni. Parce que a yii ene nandi e appartement goonga. Ce sont mes propres concepts. Concept uji ɗi kala concept mo dognumi. Wallahi wal kitabi, c'est ma Ka baɗɗum créé tan ɗi concept. Ko concept ko. Ala wona waɗ ko ka jiiɗo neɗɗo ene waɗ ɗum créé, ƴettuɗa ɗum mbaɗɗa ɗum. Ka jiiɗo ɗum. Non, wallahi mi yiyaani. Allah seedi ka jiiɗo ɗum. Waɗe aduna e honto jiiɗa ɗum. Mi yiyaani hay nokku. Ka jiiɗo ɗum. Billahi wallahi tallahi. Parce que TikTok mo ganduɗa. Ko mbaɗami ko holto meeɗa ɗum yiide. Mi yii ɗum ko wona goo, wona ɗiɗi. E internet he, e TikTok he. Wiyam ko o waɗatno ɗum, Ñeeño Moderne de ko oɗo ƴetti. Wona ne, ɗum ene heewi. Sa meeɗa ɗum yiide e nokku. Wona innde, wona innde. Han Ñeeño Moderne woni hollum? Ñeeño Moderne, ko woni Ñeeño Moderne? Merci beaucoup. Ko woni ɗum? Contemporain, toujours sur l'actualité, l'actuel toujours sur. Ɗum wona haydara, haala innde, wona haydara. Non. Wona innde, ko mbatta ko ɗum woni compté. Ñeeño Moderne wona neɗɗo. Ko neɗɗo waɗata ko woni compté. Ko mbatta ko. Ay ko waɗa ko, ɗum ko effet TikTok. Ko effet, ala, wona ɗum de. Ko effet TikTok. Non, wona effet TikTok. Comme jooni no waɗa ɗo ni. Won waɗooɓe noon en français, won waɗooɓe noon en anglais. Ko hono ɗum ɗon tan o waɗat copier. Heddo noon aɗa waawi wiide, aɗa waawi addude touche ma personnel. D'accord. Là, je suis d'accord. Kono ka mbaɗa copier. So TikTok kuppama, hewɓe ma deƴƴu parce que ce sont des tiktokeurs. Ko toon paami tan e o point TikTok. Min wona tiktokeur. Oɗo saare kuppama nde ma kuppi. Non, mi wona tiktokeur. Sabu ɗemngal ma jooni ko TikTok. Non. Non, attends, ay ko canal, TikTok ko canal. Eyyi. Ko canal de diffusion. A wona tiktokeur, aɗa waawi waɗde créer 5 millions, mbiya a wona tiktokeur. Non, mi wona tiktokeur. Non, ko canal de diffusion. A wawa salaade. Mi ƴeewan on canal mbawmi dugnirde parce que hannde mi ala canal goɗɗo sona TikTok. Moussa, TikTok ma hannde mbiya wona. Ko ɗum wonma tiktokeur noon. TikTok ha ngannduɗaa mbiya wona tiktokeur. Moussa, une question. Tiktokeur woni mbaɗo utiliser TikTok waɗa passé message uji mum. Passé message uji mum. Ala, min on jaarumi. On jaarumi tiktokeur, influenceur. Kala mbaɗo utiliser TikTok ko tiktokeur. Heddoɗo noon waɗɓe heen temps mumen walla ɓe mbaɗani heen temps mum. YouTubeur on mbaɗo utiliser YouTube. Ene waɗa heen service aji mum. Noon tigi, mbo sikki Silla, an e Moussa on memi e Amadou, côté TikTok o. Mais ngarten seeɗa quoi, on va généraliser. Hannde e Moussa, kala pinɗo wiya ko tiktokeur, influenceur et tout. E sa ƴeewi TikTok o, tous les coups sont permis pour dañde carrément visibilité, dañde abonné. Hol message mbaɗta e hol yiyannde ma heen an? Forceuɓe buzz bolɓe. Ɓe ngala vision e gooto. Ok. Majeure partie o, ne waɗi noon seɓorɓe. Forceuɓe buzz par rapport e ngala contenu moƴƴo, ngala contenu moƴƴo, heewɓe waɗa copier. Ngala contenu. Ok. Eyyi, ngala hay influence gooto. Alani woodi ko créateur de contenu et influenceur. Eyyi, ɓe ngala contenu. Ndaaran Moussa Niang ko waɗi, Ñeeñ Moderne koye am ko kam. Parce que min générique am nan doga e nder TikTok o. Kala mbaɗo hannde vidéo ko générique am ƴetta. Mais est-ce que générique o ɗon carrément ko an jeyi ɗum? Vraiment, eh non, non, c'est protégé, c'est ɗum wala? Maanaam, o meeɗa waɗeede utiliser vidéo pardon. Min yiɗi waɗde mo. Mais est-ce que c'est toi qui l'as créé? Non, mi waɗani mo créé. Mi waɗani mo créé, ko min addi mo e création. Addi mo création. Eyyi, hannde kala mbaɗo vidéo addamo. Mais est-ce que fierté aussi? No wona fierté mo, par exemple tan. Heewɓe noon njiya ɓooy ɓe ngoppi. Parce que alan ko tagi ɓe ngoppi. Wona e générique o, koye neɗɗo o, koye voix o. Voix mo jogii mo, c'est authentique. Yaa ndaaroɓe kam fof. Ok. Mbaɗmi benn. Nana wi force e buzz. Ouais. Hannde carrément waɗde Moussa, meeɗa nanede carrément e avec des mots vulgaires, wala? Non, non, mi meeɗa nanede mot vulgaire. Parce que min mi wawa ƴettondireede, min mbawmi fiindireede. Eyyi, min hawre bawɗo mo de. Mais parfois aussi, tu reçois des critiques. Pingal kel. Non, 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 non. Non, Moussa. Non, wallahi, mi heɓata critique. Mais aɗa anndi critique. Critique na en critique. Mbaɗon critique. Non, mais attends. A wawa yiide heen kala critique. Non, mais wasta, wasta, so goto Moussa, min jaɓani noon, Moussa. Moussa, non. Nulaaɗo. Mais il faut mbaawi yiide aussi, Nulaaɗo tagire ɗen batte mo, dañi critique saka. Ene waɗi, ene waɗi, ene waɗi. So tawi woodi mo e nder salon ngaji mumen mbawi waɗde critique. Mais vidéo, walla e nder TikTok am, ngara jamais eu de commentaire négatif, Moussa. Non, non. Never. Ok. O cuusa ɗum. E cuusa pourquoi? Non, cuusa. Iba, man gaynde la. Non, mais c'est pas, non, c'est pas parce que gaynde. Billahi lezi. Aɗa anndi, aɗa anndi, ene waɗi, ene waɗi ɓeɗo ko ɓe ƴettata. Ay, ene waɗi ɓe ko ɓe ƴettata ɓe. Ay, boyo. Mais ɓe cuusa. Mais est-ce qu'au final ko mbiyata quand même? Ay, ala wona ɗum Ibrahima. Ay, nden ko wino ko rapport ko. Ay, wino ko rapport ko. Nder ko geɗol goto waɗi maîtrise ego trip. Ego trip. Wonno waɗi ego trip ɗo wonno. Ko gara ego trip. Haala ma geɗel goto. Ano, gonɗa. Ay, so bobo reppi o tamdu ma. Tel que je te connais quoi, ta personne. Caractère mo jogiɗa o. Moi, j'ai Moussa, ngol leñol wonda caractère de ngol. Mais parfois wonan ƴettode. Non, ƴettu, ƴettuma. Mais, mais ko il faut mbawi de, ma ƴetto quoi. Moussa, ala ko yimɓe tagi yimɓe fof mbiyani mais parce que mi ala ɗiɗon abonné ji. Yimɓe fof mbiyani mais parce que alan ko, alan monde mo gonmi o, muddo mo mbaɗanmi o. Deux choses mbaɗmi heen. Parce que mi waɗini ɗum hay vidéo. Mbimi réseau ne yaaji. Sa wirtima vidéo ma yiɗa, walla neɗɗo ma yiɗa yiide, aɓe mbindan ma ɗon bloque cette personne. A wonta yiide mo. Mo ganduɗa mi añanta heen joomum. E wasmi rendude vision. Tagra min waddema ennemi. Mais Geɗel gotol woni ko mi jaɓani. Ala ni Albert Einstein o wino konngol gotol. Si les réseaux sociaux remportent nos interactions humaines, le monde aura une génération d'idiots. Ɗon yimɓe tonni de. Eyyi. So tawi ko ɗiɗon critiqueaji rek, so tawi ko ɗiɗon critiqueaji, ne fas ɗo ganduɗa min a wirti kam vidéo, wax dëgg Yàlla, mi haalani ko boni, mi huɗani, mi ƴettani. A woni inconscient bête. So mi tawima ɗon yimɓe jiita. Ala ko tagi yimɓe jiita, je te bloque moi. Ok. So ɓe jiyaade ma yiide noon? Non, non, ɓe mbawa. Mais Silla, à l'époque aussi, parce que ala ko tagi mbiɗema, hay jaleeɗe, hay jaleeɗe, komi mbaɗɗo ɗum filtré. Sa waɗi on commentaire yimɓe jiita. Parce que min mi waɗani comédie. Hay non, so wimo dañata ɗum ko wawa yettade ɗo yimɓe jii ɗum ko en fait. Ƴettata, ƴettata. Déjà, en comme défense quoi. Ha laaɓi. T'es défensif. Wo défensif. Joni an, ala wona ɗum de. Sa woni to kadi caggal leydi, a woni Mauritanie, a ƴettima kam, mi jabondirta e ma. Ala ko tawi mi jabondirta e ma. Aɗa woɗɗi, min mi ƴettodirta e goɗɗum. Mbaɗa andi gueɗel gotel, gona babiraɗo, gona suho, gona debbo, gona gorko. Bomone jahran, a suusa ƴettade. Barke Alquran. Sukaɓe bonni de. Non, wallahi, wallahi. Cewngel ƴettoto ma, mbiya ke fima. Moussa, kamɓe, Moussa, Moussa. Non, mais Moussa, Moussa, Moussa. Cewngel ƴettoto ma, mbiya ke kadi fima. Non. Taw ko ni foti. Moussa yalta ka. Non, mais Ame Silla, Amadou, ɓe man kuma gueɗel gotel. E waɗi ko memere, e waɗi ko memere. Moussa, joni no kaldata ni, no haaldata ni. Ala ko ni ko hooli ceerno makko. E, no, e konngudi aussi kadi, e konngudi. Waji ɗe mbiyata omo hooli ceerno. Omo hooli ceerno makko. No feewi. Ha? No feewi. Ala ko tagi mbiɗemi noon. Kala mban yara ko ma puccu hija, te puccu hijara ma gorko ware. J'ai le sang de mes ancêtres. Puccu hiɗi kay taw gorko. Ala, puccam, puccu, puccam e hijat nan gorko ma. Mais Moussa, to gonɗa ɗo an? Ɗum de ko puccu ma. Amadou, Moussa, to gonɗa ɗo an? Ene pina han. D'après les messages que tu fais, les messages. Moussa, woni min ko D'après les messages que tu fais. Min naftan ko min ko babira. So an dawal parlement sa yalti ƴettoma. Je disais, d'après les messages ɗi mbatta ɗi, no mbaɗirta conscientiser ni, aɗa findina, aɗa ñoota hakkunde neɗɗo e neɗɗo ni. Est-ce que hannde bertiɗo Moussa carrément ene haaɓe walla ene laawo? Est-ce que wiyata o nene ko waɗata ko o wuutan ɗum? Aɗa andi piggal walla haare ene heewi fannuji. Je m'entraîne. Machallah. On neɗɗo woni. Mais wona toon. Minen noon, ay, ala ko tagi mbaɗa Mo entraîné fof wota. A waɗani appui avant Allah fere. A yiɗi ummare ɓandu ma salima hen, ɓandu ma muusi hen. Wona ko noon ñawrode kadi. Min kono no geɓraɗo. Ɓadda muusi hen noon. Hare nde ko goɗɗum waɗi? Eyi, hare, voilà, merci beaucoup. Hare nde koye ɗum. Parce que l'homme est le seul animal pensant. Ko hokka yo miijo, ko neɗɗo tan. So tawi ka neɗɗo. Mais ça, Moussa, no mbirta jomum so min kuttindiri face à face, Moussa. Parce que ɗum non, sen kuttindiri, sen Nafa caggal téléphone mum. Sen kuttindiri face à face. An téléphone a ƴettima. Way hono yonde a ƴettima. Wallahi wal kitabi. So tawi tan a ƴettima pari, min mi heɗimama a ƴettima. Keɗoɗa ham min nani mi ƴetto, parce que hol façon ƴettoɗomi. Wona ɗo ne yumma, ɗo ne bamma. So mi parema tan, ala ndi, j'ai un pouvoir linguistique très dangereux. Pouvoir communication kulɓiniɗo. Te ganduɗa wallahi fulɓe e jeyani ɗum. Barke Seydina Est-ce que ɓe jeyani, Moussa? Non, ɓe jeyani. Ah, hande ala ko tagi, ala ko tagi, ala ko tagi. So tawi ko 100%, mi yaltinani 4% ko joni. On ko heddi ko J'ai un national derrière moi. En tout cas, merci. Pawen ɗon. An sila, jentame noon ko yaasi. Ɗo tan ko ɗemngal tan. Wona ɗum ko haali par rapport e TikTok wonde neɗɗo mo yiɗa jokkondirde walla mo sentirani yaadani e idéologie walla mbaɗo ko jiiɗa e vida waɗat bloqué. E nder TikTok o noon won wonɓe heen, eɗen nganndi ko waɗ agent uji kadi koko njewi yimɓe ɓe continue ngoni heen. Ɓen ko newini am, kam fof. A faami? Ɓe ɗon noon. Kam fof ko ɓe newini ɓe. Newini ɓe. Fof. Ala, mi haalani sukaaɓe worɓe ƴettotooɓe. Fof. Rewɓe worɓe. Rewɓe worɓe fof. Rewɓe worɓe e ko wona rewɓe worɓe fof. Ɓen ko a haaldata e maɓɓe. Non, fof. Haala e maɓɓe caractère haydara, haydara. Non, non, non. Eyi, ɗum so mi jogiima caractère kam tuubnete. Sa heɗi ɓe, heɗi ɓe am seeɗa mi tuubnete. Ay, oɗo wonɗo o, il est submergé. Silla, est-ce que ɗa andi o wona tuubna tan, ono duuna, aɗa andi? O wonmo tuubna. Omo duuna. O bon, Seni omo duuna. Circoncision. Kay, mi anndaa aɗa waawi duunude baali walla jawdi. Parce que mi tawɗo ɗum quoi. Wonɓe walla? Non, mais question, je sais pas. Ah, ɗum ko waɗa interdire, on ko waɗa interdire, on waɗa interdire. Joni noon, Moussa, oɗo min jiiɗa ɗum émission kadi gurna min o. Voilà, non, non. So pari. Ala, mi salahi de. So kem ɗo joni falla. Mi salahi de, kono noon kam o maayi to gurna. Mi salahi. Kono gurdata o maayirta. Min kam mi salaki, saɗa jogii siiso mum. Moussa jogii vidéo ji keɗi foti waɗde. Saɗa jogii siiso mum, nani. En tout cas, en tout cas, merci beaucoup. Ma wayno yiide ko weli de. Tamen nani ha. Ma wayno yiide mbaɗa apprécier, so Allah jaɓi. Ƴeew, bila. Hay bloqué on ta wi, wonta bloqué. O yiyata, o yoni kadi. Wata ƴettere nden. En tout cas, merci beaucoup. Mais Amadou, quoi qu'on puisse dire, Moussa oɗo, o itti heewɓe e yeewende. Kadi kala to taƴno, kala to taƴno, woni masala ñooti. Ñooti, oui. Kala pinɗo hannde, hakkille mum so fini, ene anndi alaa ko hasiti, so yii vidéo makko. Ɓernde mum deeƴ quoi. Deeƴat, ha. Te kadi ma anndu kadi ko Allah gooto woodi. Donc, mi rokka on carrément aussi kadi, mbaawan haalde e makko, ngannduɗon ko, sabu ɗum woni aussi kadi concept émission o, Tamen Nani, Silla. Oui, Silla. Eyyi, a weltanaama Ibrahima, en beltaniima, beltaniima Ibrahima, en beltaniima kadi koɗo men o, Ñeeño Moderne. Baye Fall. Eyyi, vraiment ko ndaanaan domaine makko, kadi omo waɗi maîtriser ko waɗata ko. Neɗɗo kala kaɗa waɗa rek, anndan ɗum, njogoɗa conviction kadi aussi, ngannda ko mbaɗta ko ko woni, njogoɗa ni yiyannde ma, ndoroɗa ɗo gootel nannga ɗoon. Kadi en njii ɗum e makko, kadi omo waɗi influence e yimɓe ɓe côté positif. Eɗen mbiya mo yo continue laawol makko, yo Allah waɗan mo jam, waɗana mo kisal, kono deuxième o waɗe ɗum vocal, a nani de? Voilà. On dokke rendez-vous prochaine fois noon. Zeb. Eyyi, alhamdulillahi rabbil alamina, min mbeltiima kadi e ɓiɗɗo oɗo boy, Moussa Ñeeño Moderne, machallah. Kadi kala kalɗa ɗo fof ko cuusal ma e fellitde ma yidde ko mbaɗta ko. Neɗɗo il faut ko gonɗa, il faut nguma ɗum. An holli amin carrément ko gonɗa ko aɗa gumi ɗum, kadi aɗa wawi ɗum, machallah. Min ñaganoma tan juuɗe balɗe moƴƴude battane, sabu sa wuuri tan leñol ngol yewta. Kadi hannde o kala ganduɗo TikTok walla jiɗɗo TikTok sababu ne ma. Waɓen Amadou Diallo en ɓe fof, so gaani e TikTok kanko anti ɗumen. Ɗum noon Moussa yo ngurdam juut. Min mbeltima kadi e invité ma kadi ngara ɗo e chaîne meɗen Big Weltare TV. Min mbima moƴƴere one love. I don't leave. Merci. Ko noon tigi, han, mbo sikki, en keɗiima Silla, en keɗiima Amadou. Mais Moussa, e nder hojom gooto, avant kala waynoɗon, déjà, mi waɗa jonniti affaire o. Est-ce que en mbaɗa kadi ma projet de quelque chose, ngannduɗaa carrément ko industrie wonata pour pulaagu ngu, à travers ko mbaɗta ko? Alaa ne kaali ɗo fof, kaali ko heewi, mais mi wiima, so tawi 100% mi yaltinani 90%. Je suis un artiste. So wi artiste noon ko complet o quoi. Billahi, wallahi, tallahi, ko heddi ko ɓuri heewde. Parce que aspect o tan wona ndeysaan, jooɗa tan ndeysaan. Ɗum c'est un avant-goût d'une création. Ene yaaji. So mi wiima fulɓe ne njeewa, hannde en dañi les atouts qu'il faut quoi, en fait. Parce que ɗemngal ngal ne haale à travers toute l'Afrique. Donc waɗi ɗum développé, jooɗoɗa seeɗa, kuccira e ordinateur ma walla portable ma, wooda projet mo mbinduɗa, walla no miijirɗa. Surtout min, mboɗo anndi histoire men, mboɗo anndi culture men. Hol devis mo mbaɗta ɗon quoi. Wadde pourquoi pas Ñeeño Moderne ala e milieu scénario. Ok. No scénariste, tu vois, bindanɗe. Waawa kadi adde ouverture ji goɗɗi quoi, en fait. Donc ɗin projet ji fof nan ɗo e goɗɗum e goɗɗum. Ɗum wona parce que ne heewi copieur quoi, en fait. Voilà, non mi haalta wallahi. Waɗi ɓe, waɗi ɓe. Eyyi, non, mbeɗa yiɗi leñol ngol ɓe ngummo e caahan. Way booji arooɓe heen ɓe, soi-disant wonɓe nder TikTok. Ko booji ɓe mbaawa waɗde créé, eyyi. Booji. Non, kala ko génération mum quoi, en fait. Ok. Ɓe mbaawa waɗde créé, parce que leñol ngol sohli création. Comme hannde appartement goonga, ɗum ko création, on vous félicite. Amin mbeltano Big Weltare TV. Parce que ɗum woni ko sohla e télé quoi, en fait. Waɗa punch. Mais ko ñande fof ko tenngaade. Ñande fof ko koorani en. Min njiɗa ɗum. Eyyi, min njiɗa ɗum. Hamin cohli des fois. Ñande fof ko caayaaji. Caaya, c'est bien beau. Darlaaji, c'est bien beau. Min njiyan koye amin de kadi. Cravate. Tu vois, monde o, sen avance, njaade e monde o. En mbaɗen garde ko njeyɗen ko, woto ngoppen ɗum, mais partir au rendez-vous du donner et du recevoir. Ɗum waɗata, ɗum ɗo yañata leñol quoi. Pourquoi pas des fois, ɗo appartement goo ngaddon ɗo jof. So tawi ngonɗa wona affaire siisu, ngadde ɗo jof jooɗo ɗo, oɗon kaala pulaar, so faamaani mbatton ɗum o, ouverture adda, ma joomum anndu Big Weltare, galle mumen e leegal mumen ngal, ma tag joomum en mbaɗa abonné walla njeeɓa, view o ma wonen en ngartam, so woni abonnement ma wonen en ngartam. Mais ko fulɓe tan nginvité e téléji fulɓe, holto fawa? Hay nokku on pawaani. Mbaɗe s'ouvrir aux autres ethnies, parce que kamɓe aɓe nginvite, so ɓe mbelaama hannde ɓe nginvite ma, sa juuli toon olof kalta. Invite ɓe ɗo, so ɓe kaala olof o, pulaar o feewani, mbatta ɓe laawol ko ni, ko ni, walla mbiya yo kaal français. Walla kaari ko pullo. Mais Moussa, toi aussi, un jour viendra, ma wattu waɗde des messages en wolof, hein. Bien sûr. Ah, wallahi. Parce que min wona fulɓe tan kalɗen. Par contre, hol fuɗɗiɓe wiide waɗat min e wolof, te watta waɗde wolof. Inchallah. Min wonano fulɓe tan, je suis droit pour tout le monde. En tout cas, merci beaucoup. Aussi, temps men gasi, calmina, mbayrina bandiraɓe. Yafnadeɓe kam fof. Yafnadeɓe, so tawi haalama ɗo, des propos un peu déplacés, gonɗi ɗi fotani yaadude hen. Fof de ko hirjinde, fof ko famminde, fof kadi ko wiide en gon neɗɗo goto. Aɗa andi, le pardon, c'est soi, mais la paix, c'est tout le monde. Yimɓe fof ɓuri waddude jam, yimɓe fof ɓuri weldude. Parce que Allah wi ko, "Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum." Yimɓe fof ko tagri, te ko wonde musiɓe. Ko wona ɗum ko neɗɗo. En tant que are aduna, message mo mbaɗa lancer à tout le monde ko aduna noon. Gom ko Allah woni ɗo, goma ko Allah ɗuma, goma ko dañata ko, koye makko ummoto. Lan yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana ala Allahi falyatawakkal. Naam. Allah sa goni kam kanko woni ɗo. A pari, a rimdi, a deeƴi, a teddi, a wuurat kadi, a mayat kadi. So tawi aɗa foɗodiri e arsude Iba men, Allah hokkimo ko hokkannomo. Annene, ɗum ko Allah resanma. Wona eɗen donni domaine tan, a waɗi réussir comme mbaɗo réussir. Wona min mboɗo yiɗi o domaine comme mbaɗo hen réussir, ala. Réussir ala, kanko tan réussir. Neɗɗo ko kanko tan andi ko waɗi ɗum. Won yeeɓe ɗo colli mbaɗi hen réussir. Won waɗɓe ɗo kadi, siras mbaɗi hen réussir. Won yeeɓe tew mbaɗi réussir. Won yeeɓe tew mbaɗi hen réussir. Donc réussir ala ɗo ala. Yiɗde wiide fulɓe. Ɓeɗo so jeeyi ɓohe, Iba men waɗi appartement gonga. An waɗoye villa. Kono oɗo waɗa hen gonga. Ok. Sa waɗi hen gonga tan ko appartement mbaɗa. Merci beaucoup. Exactement. Yafnade ɓe kadi. A salmini gabaji e gabaji. E wiide kadi o aussi, yo mbaɗ abonné. Il faut qu'on s'abonne quoi. Mi waɗan ɗum, mi waɗan ɗum challenge goto, mi waɗ ɗum lancé ɗo henne. Mi waɗ ɗum ko ɓooyata, soulèvement. Parce que des fois e nder TikTok wa min mbaɗa soulèvement, ƴettude neɗɗo goto tan taw ko donateur, min mbaɗa ɗum soulevé. No mbaɗirmi cagnotte oɗo paani o heɓi 5 millions. Mami waɗ ƴettu chaîne Pulago, te pourquoi pas Big Weltare TV. Waɗde campagne ganduɗa, live aji, mbaɗen tiktoker aji, mo gandutirmi hen ɓe, les influenceurs, astafurlah, wona tiktoker, les influenceurs ɓe gandutirmi, mi noddanɓe, mi haalnaɓe projet o, wona jamma mo ganduɗa fulɓe fof ne ngara toon. Hande jamma sen keeɓi 500, so tawi Big Weltare woni ko 100, pourquoi pas naymo 200? So tawi woni ko 300, pourquoi naymo 400? Eɗen cohli 100 000 abonnement e nder semaine. Mamiraɓe ko fulɓe wona ɓe mbawa koɓe ganda. Taw ɓe jangani. Ok. E ce sont des illettrés, entre guillemets. Donc ko yiɗi wiide yoɓe mballe. Kala mo jiiɗa portable mum waɗani abonné, ene yeeɓa, ɓurɗo tan wadde abonné. Effectivement. Yoɓata mois, yoɓata lewru, yoɓata semaine, yoɓata hectare. Donc abonnement o, ko hen tan jokke golle o, ko kamɓe, ko jokke golle o, ko e abonnement foti. Kamɓe. En tout cas, merci beaucoup, Moussa. Message. Weltanama no feewi. Mais aussi, ko haalɗo ko aussi, on avait Samy, rewino ɗo, o haalino haala chaîne TikTok, Big Weltare TV, quoi, compte TikTok. Donc c'est important, ɗum ɗon, en mbawi ittude ha ɗum waɗe, hay soko dès demain, on peut le faire, n'est-ce pas? Aussi, waɗe toon, kadi waɗe YouTube o. Ɗum vraiment, on te remercie mille fois. Merci. E wiide aussi on jarama, hoto kuule noon. Concept appartement gonga e kon scénario ni. Hen sa yeɓat scénario taw ko série goto, to fuɗɗorto ɗo, cikka, kula, mais au finish, ma gonga yaltu. Gonga wondi ko neɗɗo moƴƴo, jiɗɗo hoore makko, ganduɗo ko yiɗi, ganduɗo ko waɗata ko. Kadi aussi kadi carrément, mbaɗo conscientisé Moussa, min mbimo bon vent, yo Allah newnu, Allah rokkuma aussi kadi yettinde ko Allah nde. En calmini notre PDG de Big Weltare TV, Amadou Ba, en mbi aussi nane mi yii ɗum ɗo mabɓe nane, oɗon mbi, ah, min ni mbino himno appel o wonde ko gañiɗo. Yo Allah rokku jam. Je le salue au passage aussi. Ah, Big Weltare TV. Merci Dji. Merci. Merci à toute l'équipe, hein, toute la régie de Big Weltare TV, kamɓe tigi mballi en ngam heɓde oɗo image joɗɗo, mbawno aussi kadi dañde son baɗɗo fayida. En calmini bandiraɓe kala. Encore une fois, wargaji ɗi, hein, boisson ji ɗi, e kala ko jiɗɗon aussi kadi. Hay biscuit o e mi cohli. Mbaɗe 77 442 75 18, 77 442 75 18. Seernaaɓe, hannde won seernaaɓe nen ɗo aussi kadi, so tawi aɗa woni ɗo musandu walla ko wayi noon, ɓe mbawi arde. Ƴeewe so wuli. Jokum site o. Bisimilla mon, en tout cas. Gongol. Saɗa Ibrahima, addande nda. Invité poɗɗo e maɓɓe. Ibrahima, nda. Inchallah. En tout cas, merci beaucoup. Rendez-vous prochainement sur Big Weltare TV avec un autre invité. Quant à nous, on vous dit bye bye. Peace.